Assalamu alaikum, chers amis fidèles téléspectateurs. Ravi de vous retrouver dans votre scène préférée, Jama TV. On salmila madden dangal mbimi e mbimami e kala ko mbawɗo wonde mi inni on jam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen lantodiren pulago ono e musidɗo mon bandirawo mon Sista Diha kanko waɗanta émission tous les samedis à partir de 17h30. Hande kadi mi wullata parce que ɗon andi hande kadi miɗo jogui koɗo molanteɗo machallah malgré ko balde ngajo parce que mo welni balde ngajo rek anda ko werni juldere nde no faadi wata o wujja baali julde gi mi salmina kala wonɗo darde mi yafino aussi retard o seeɗa ko ɗum waɗi on salminama moƴƴa surtout ma wa réseaux sociaux mi hiwro wonirɓe France wonirɓe Espagne wonirɓe Italie kamɓe kadi miɗo salminaɓe moƴƴa hina seeɗa hannak koɗo a o mi bisima salmin téléspectateur ɓe e fans ji maɗi Abi Balde Abi bisimilla maɗa. Ok, a jarama Sista Diha, mi salminima an kalan mi weltima buy wona seeɗa mi salmini kotoma Amadou Wuri Ba mi salmini kala keɗiɗo kam mbimi yoyo mbimi e mbimami mi salmini ka en piw goto foof inde mum e yettode mum mi jirani wa staff amen o daraniɓe amen ɓe surtout hanti e wa jeunesse espoir de Sinthiou Dia e comédie hanti e acteur comédie ji am ɗi ɓe joudami ɓe surtout ma mawɗo ɗaɗi comme Ceerno Wulure Happiness Gallo moƴƴa feere piw groupe am o simi yi mi limat tan mi juumat no way mi salmini piw dental ngal kala keɗiɗo émission o mine salmina am doole kala palanoɗo heɗade kala si heɓani no ardi mine salmina on piw. Merci beaucoup Abi kankadi ko actrice cinéma o zuwata ko théâtre ɓe waɗanta en ɓe jooɗi woɓɓe no jooɗi Dakar woɓɓe no jooɗi village n'est-ce pas yo awa hare kamɓe kadi ɓe salminama wonirɓe ko village ɓe wara o yejjutumen nak jerte ɗe par ce que ɗo andi o wattu ɗo ko jamanu guesa wona en salmini mi salmina wa régie mi hiwroɓe moƴƴa hina seeɗa way wakkuto an Wuri mi salminimo moƴƴa hina seeɗa parce que so yi émission on labama rek ko kanko wonto wa régie fof miɗo salmina ɓe ko ni rek sans plus tarder mayade e clip après Arte bisimen koɗo men on ɓuri ni yeyade e clip Arte. Ankala accu a wacce men nan ngel sugar e wulle do ankal ngel ko woni arjam ben problème no bamma tudo ko jimbago ismago la wadi ngel e juude ma warali podum maunani la wadi ngel e dinde ma warali podum hempaki mawɓe mum ɓe ngoni ɓe nowima jomirawo o kancan heddi ala goɗo ballawa yatima ngel woni ngel timaka baɗe sabone laɗo Muhammad Rasulillah dalengel julagoro baɗon ngel mendi Camminatina biblicite Mobereo Edido Dorinni Golginne di Faracio Fol Daumibe Dauberi Doni Kupinira Kupinira Dauberi Doni Chancindira Hijau Dindi Jida Obama Danoni Hijau Dindi Jida Econerma Danoni Alanengel Lamona Nyama olore pamunde Alanengel Lamona Nyama olore namunde Teruheru Loka ne kammo, gel ala nene. Loka
Mallontira, musudan halwallontira. Dengan tontira, musudan halwallontira. Ilani sakadum warawulin Maunani Maunani Allah waringel Maunani Maunani bimi atungel Maunani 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 Jabanebo Allah do kingel jabanebo Laki London do kingel jabanebo Mimi jo rasulillah Kilondimbo wonno Yite Allah ene ladamun Maridum kilondi Hodum sabi, mi anda hodum sabi. Yo, gandami, mi anda hodum sabi. Chukalengel mau ipo hebi jaudi hebi yimbe. Da hebi yimbe, si dangal fudi yardu. Da fudi yardu, ilondi fudi wildu. Da fudi wildu, jalinada ya jabimbo. Da hodum sabi, mi anda hodum sabi. Yo, gandami, mi anda hodum sabi. kanko wonno ndongo wo ko kiloldi ko kon kala mo andanta mawɓe makko ɓe wurani yo Allah lan ɗon fewne yafoɓe yafuda ɓe fureji yafade kanko wonno ndongo dara e ngaluji kongol fof salminama e kañum e association ngaluji kongol kamɓe kadi ɓe hiwra moƴƴa hina seeɗa ko waywa Amadou Lombalde Bekay kankadi no salmina Sergio Ramos depuis Italie naɓe fof miɗo salmina Diatta Mbalo kankadi mi hiwrowo moƴƴa Diatta Mbalo kankadi miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa Samba Diawo depuis France kankadi miɗo salminamo mi hiwro nene am Mariatou Balde madame Sabali toon to France kankala miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa émission o fuɗɗima Abi Abi pour sabu honɗum nattinima e théâtre affaire sabu honɗum nattinima e théâtre bon système mi ara e question ma he mbiɗa sabu hoɗum nattinimi affaire comédie yeyi andi si a yi affaire comédie hewɓe cikkat ko affaire jalniriyaji tan mais ko nattini kam e comédie ko yidde Fuladu tan yidde population Fuladu daranade Fuladu ɗum nattini kam e affaire comédie si a lartan ko yawri ɓaawo manam yimɓe ɓe na mbaɗirtani honire mauvaise surtout ma les mauvaises utilisations de WhatsApp wanno premier amen thème on ɓe mbaɗi mbo lancer les mauvaises utilisations de WhatsApp parce que dégâts jiɗita e keewi neɗɗo a wawra yaade galle mumen to mbiya am wanni mais à travers e réseaux sociaux ji ɓe mbawat ɗon heɓde ko janggi mais min ko ɗum nattini kam e affaire comédie wona affaire jalniraji tan pour okkugol yimɓe kala leçon ji ok pour okkugol yimɓe leçon ji ko ɗum waɗi ha natuɗa e comédie mais pas l'amour walla patience l'amour kala ɗin ton tawa par ce que hunde kala ko mbaɗɗa e si ala amour e dow mum a wawra ɗum wadde amour e bokki noon tigui wona seeɗa d'accord amour no bokki toon tigui hina seeɗa gila fuɗɗiɗa e comédie ko hitande hombo quelle année bon mi wawma yide minen depuis min puɗɗi comédie ɓoyani si a lartan ko rowani min puɗɗi comédie rowani julguel tokosel ɗum noon il n'est même pas heɓani 2 ans 1 an déjà heɓi joni noon ɓoyani min fuɗɗi ɗum heɓani tawantin guitaɗe ɗiɗi bon heɓani taw guitaɗe ɗiɗi ça veut dire que 1 an et poussière depuis fuɗɗi ɗon comédie joni e nder ɗum kadi film uji jellisuɗo bon mais jouyi film uji à peu près 5 ans parce que première amen théâtre o ko les mauvaises utilisations fado mi ƴetta wonde ko ligne o mi arta e maɗa okay. allo si mi falta
allo bon ɗa wawi artude hay joni e 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa wadde wawa participude e l' émission jokkodire en ɗan posa kadi invité en question mo faaleɗa haaɓi ko wonnoɗa abi bon minni ko onna e poussiére depuis fuɗɗi ɗon comédie joni e nder ɗum kadi ko film uji jelu zuuɗo film uji ɗi min jouyi à peu près compte 5 ans parce que premier amen théâtre o ko min mbanno ɗum lancé les mauvaises utilisations de whatsapp deuxième o min mbaɗimo affaire keeri guese troisième o mariage forcé woodi noon ɗiɗi ɓe jouyi ɓaawo an toon to village toon par ce que min mine ɗin ga woodi maniji ɗi ɓe tirni ron e ɓaawo an mariage forcé yen waɗen découvrir arte seeɗa par ce que ɗo a andi ɗum kadi no hari no woduno e fuladu je ne sais pas si ɗuytikke walla ɗuytake mais nak no woduno e fuladu yen découvrir wonɗo ko ligne wawi hewtude allo salamu aleykum waaleykum salam mbaɗɗo on selli mawɗum alhamdulillah alhamdulillahi kay jantum wonɗa alhamdulillah yettude Allah kay inde yettore ceerno ba bisimilla maɗa alhamdulillahi kay homboy émission wonno mi ɗon darde ka wonno hen noddude bisimilla maɗa alhamdulillahi kay ok hombo yiɗɗa e weltinde émission he vraiment émission ɗi weeli kam moƴƴa ɗebbale fuɗɗimomi darde men weeli kam moƴƴa noon wallahi merci ko question hombo marɗa ko no waɗi important quoi merci beaucoup c'est gentil ceerno waɗi important moƴƴa wallahi enen haali pulaar surtout ma no waɗi important moƴƴa d' accord hande ɗe jogui invité ceerno hande ɗe jogui invité question hombo maranɗa pour invité meɗe o par ce que ko actrice mari invité an hombo invité o no ɗo no nanama moƴƴa eyyi ko joueur théâtre ko honɗum marɗa ko wolanamo seeɗa par rapport ko e métier ɗe woni wadde ɗe métier ɗe tawi lan andinomo tigui no wawnamo wadde courage par ce que métier ɗe kadi hunde important ɗe weeli seeɗa quoi hunde essence d' accord ok ceerno a jarama a jarama merci beaucoup ceerno o weltanama moƴƴa hina seeɗa mbaye waɗen découvrir mariage forcé arte waɗe poussé seeɗa pour affaire mariage forcé o Waalaikum salam. Yeah. Boy, kana ay boy mama der mo yarta do. Mi yamo. Boy billahi boy o weydu has ay mo wajiri. Mi ya. O aji kana men tengare ate ko mo waji ko. Ndam dara mi do ko samare on. Boy ko mi anda woni baram ha mi hebda mo jokko. Oh? Min bardi kala. Hakune ma boy a joga numéro téléphone. Me tami. Boy hal mi nana hal. Hal mi nana 76 anki tangin kudu kalera. Okay. Boy ala problème joni. Mi noddambo. Eyo. Yeah. Boy wajo ara boy. Mi yamo re kadi dino yana ko on fi yale. Billahi wallahi taala kono do paté mon ci Allah jaw. Dama tawra. Gaji. Hey. Ore. Jam jam kapi. Joro. On beri do. Boy hono. Jam gonde tan kay. Hono golle. Ye dindo dorre. Boy. An kala no mi do boy. Boy an takindi do e goddo. On sekki on tawati. Yo, affaire relation tan sekki dimi. Boy billahi boy o weydu ha o. Nangu bo ha tida yalla boy dingo. Mi amini si Allah jabi. Mi jetara mine kaldi ha dew. Hakune ma. Billahi o boy weydu ha mi go do gon mi yobi amini mi jogo. Mi mami si Allah jabi. Nangam hati. O nangu bo ha tida billahi wallahi taala. Si Allah jabi. Mi jetara si Allah jabi. Après mi noddamo dula ka barama présenter kambo boy min go dum kolor mami sehliagal men do ta wadi bo moƴƴi hakkunde mi ala enen dibe hala kara si Allah jabi billahi wallahi mi yido okay ala problème awa tan e wot okay mo defe ano way jam ta woni jam ta mara jam ta won don yo mi o min arrama be si mi aran ton joni joni okay
Keci na wiiɗo galle daraaki musiɓeje neɗɗo fitta futtude e lawle ngal tan lawlinde neɗɗo feere hay hunde ƴetta wadde hono mo yiyani Salamu alaikum. waaleykum salam Yara. alaano Am tawon. wonaa jamta Moƴƴa feere rinɗo. alaano hoɗum waɗi Moƴƴa feere rinɗo warna moɗo weere. on mo alaaɗo wonaa ɗon kala naftaraade wonaa mi annin moƴƴa feere no tetama mo jaɓaani ane ngarɗir ɗo yaade na booni e laawirangel ɓoheni ane waɗɗo yaade gelma tuubel na jeeya liɗɗo mbiya ko moƴƴa feere paalda wono mi yituma galle am ɗo de a nani wona artuɗo ɗum kala mi meeɗanama bisinaade jogoy moƴƴa feere hey an jaana an ko an yino mamadou wergo oɗo mamadou wergo mi sitta men ɗo hellene ka mamadou wergo mo haysiyede yaade o ngel kilotel wayɗon ko yeeya liɗɗinki ne min mi saɗaka ɗum min ko kañ paalama wona mi yima terto o yani min ko kañ wona paalama mi yima terto o mi tertora neɗɗo ko soboniɗo abboro kono naba soboniɗa o haysiyede tima fimɓe sikara mbiya ko o Bimi paala yo. yeeya yambaji yaade bimi o ko ananani mawɓe ko tindi ko ya jikkidana sutte booñi aw min mi welanaka o aw min ko on belanami awa wona ɗode ɗo wona mine haala ane haala ha bamma ar enen ɗimɗo laaɓa mari siko an woodi galle walla ko siko an jibinimi walla ko min jibinimi o galle ɗo a wodaka ɗo ne ɗo ko min woda ɗo an ko a adda ɗo min ko ɗon jibinami an jibinimi an jibini kam min da wodaka awa laaɓa ene Wona ɗo woni galle bamma. ha bamma arta mbiɗa an joka a yagiri a anda o kaykara mane hono kalluɗa tampere waɗi hata mi yiyani yakkereji poɗɗini baɗi ɗi fi ɓorni kam seeɗa wona jiire wona cawje wattu ko yakkere haka neɗɗo lorima e ɗe gese bon a woda ɓe yi a wodaka ɗo ko galle ba makko wolli hono mi ƴetta wonɗo ko ligne o allo allo aleykum salam ñalde jam jaltulla ala toon jam tante jam tawon toon jaltumbi woli alhamdulillahi ille yettore salminio mi weltani kon émission mon on merci beaucoup aray miɗo tori o waɗo invitaɗo ɗo gon haray yoɓe ɓeydu wakkilare e hunde aray ɓe foti wadde kadi théâtre kadi rewɓe jomba ɓen honno ɓe wonirta ko nder galleji ko honno ɓe foti ɗoftorade ko galleji ɓe foti kadi wadde on théâtre kadi on kadi waɗi no waɗi important kadi ko meɗen fulatu d'accord eyyi aray mi weltaniki on ko hiwragol ɗum salmini on ok musidɗo mi weltima si allah fu lamɗo jaɓi min joua on kala théâtre si allah jaɓi min weltanimama buy wona seeɗa ok merci o weltanama o ko noon tigui woni ɗe o wi a wodaka ɗo ko galle bammakko mari pour hoɗum ƴettuɗon thème mariage forcé par ce que si a laar e nder fuladu men law mariage forcé e hewno toon ko joni sa fuɗɗi uyrade mais law mariage forcé neɗɗo immorana ok neɗɗo mo faalaka ndaara ta joom o sa meeɗama andude kono joni noon sukalde ɗe fuɗɗi ɗum kadi kayen kala saltade joni à travers ɗum min joui o théâtre kala ndarɗo ɗo wawa accude ɓiɗɗo mum on mo yiɗoyi o on waɗamo marié ɗaɓɓamo ɗum waɗi min joui o théâtre mariage forcé d'accord ko ɗum waɗi juuɗo o mariage forcé joni e nder mariage forcé o texte o ko hombo windemo ko an walla non texte o minen toujours ko ménageur amen o Djiby Alves mi salminimo doole kañ toujours windanta minen wona minen bindata minen joɓe théâtre ɓe minen tami ménageur on yiyete Djiby Alves ko Djiby willanta o texte ji ɗe awa joni gilalde latuɗa e théâtre ko holɗum yiiɗa hen metteli e hoɗum yiiɗa ɗo welo par ce que ɗanndi ko metteli woni o welo no ɗo hoɗum yimi e hen bon kabir neɗɗo fuɗɗi e théâtre par ce que neɗɗo a wawata yiide kalɗo gonɗa an tami toon wele nderan tamta par ce que han métier kalɗo keɓɗa woodi mbaɗoɓe ɗum minimisé e woodi mbaɗoɓe ma encouragé bon min kay mine yettiri gon ngo ɗon Allah par ce que hande e ɗumani amen e théâtre amen e ko famille am o déjà koroji am miñiraɓe am babaji am ɓurta kam mi wadde hen encouragé joni noon ɗum ko fierté e mawɗo e dow am woni wonɗo ko ligne on no wawi hewtude allo salamu aleykum wa aleykum salam ça va
Ça va Dia, ça va hono wayi? ala lol jaltu wolɗa Jaltu hono sikiɗo. awa ilde yettore Boubacar Balde jooɗi tan. Boubacar ça va holo en Ko patron jalloɓe o jooɗi ɗo. no ɗum o miɗo faami ɗum ko ɗum ɗoni ko surga jalloɓe woni noddude Mashallah, invité o kadi salminama. e mo tontimama kankalan Voilà, min mbiya mboyo courage par ce que métal e koyngal ala ko ngal koynangal woodi. tout à fait normal Voilà, toujours noon minen woni e ɓaawa moɗon toujours e sengo ko wayno heede fuladu meɗen e ministére en affaire affaire sorti ko wayno théâtre ɗiɗi walla comédie yaminen mo interview mo ɓerɗe interview. d'accord Voilà, par ce que enen joni si a laarino law e fayda théâtre ji ɗum kala koto guinera koto jo si a laarino joni ko musique tan joni théâtre e wiira théâtre e wiira comédie ya eyi ɗumati seeɗa eyi kono machallah joni kay baadi no ɗum joni kala fuɗɗima mine ñagano fuɗɗiɓe yo Allah naɓirɓe yeeso allahuma amin ne ɗo kam neɗɗo weltima seedi e émission e kam toujours neɗɗo ɗini welto hen saabu amen tan ñande fof émission o waɗanno machallah ok jarama merci Boubacar jarama yo Allah koye walde allahuma amin merci beaucoup Boubacar Balde depuis to Italie kankani ko fidèle téléspectateur ɗo e émission laltodiren pulago par ce que o yiɗi pulago moƴƴa machallah tuma miijimo okkiralde dédicace yo ara o laati mais joni mi Boubacar mi salminima moƴƴa ko low wolliri abi artu hen mi arta e question he par ce que hande kala métier ɗe mbatta a heɓat toon mbaɗowo encouragé e keɓat toon mbaɗowo découragé comme no mbimami nante heni mine yetta famille am mo doole par ce que han si ɓe jiiɗano han ɓe jaɓarano mi natta e affaire comédie mais ko ka en ɓuuri kam wadde encouragé e nder affaire comédie he ɓe mbaɗa kam hen encouragé te noon hen kay joni noon woɓɓe ko kaaloyyo an andi déjà ɗum ko ɗumani min ɗum watta kam hay hunde mi waɗa suivre ko mi wadde conseil ji paraji am ɗi merci allo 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 salamu aleykum aleykum salam jarama lala jarama lala to baba jarama o jarama lala to jamtu awa abi illu papa bawno o ko jallojo de ko jallojo wolli kay awa minen ɗon keɗiɗo d'accord ko minen wonɓe ka Finki Dia eyi ko baba évité ma on abi balde ko min woni baba makko machallah yo mi salmini on mi weltanima on fota d'accord yo ok jarama minen kala min beltima merci beaucoup abi ayi déjà ko lemmi ɗo ko waɗi justifié ayi déjà mi funnani mbo noddi ayi siko goɗɗo paranjo goɗɗo ni kañ hajiranoy ko ɗum yiyama on na yalta ɗum ko ɗum mbo e jangga école hoɗum mbo yaade mbo waɗanta nattanta yaade affaire comédie kono ayi mi funnani mbo noddi ɗum waɗi justifié ko kalmi ko gonga iyo ko gonga selluɗo abi ko noon tiguiri wolliri mayeyade e clip arte aussi e plateau e clip après arte e plateau e mi accamo fowtino seeɗa balle ngajo andi balle ngajo o kay hulane e hunde Jolly but I'm done full of do fire on the free car kumba full of do yelly gana le durido mama wo ba abi fire maja mama bawa allo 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 oui mama d'accord mama jarama allo mama Mariatou allo mama Mariatou
après Baba Arlo wawi artude hay joli e ɗo allo allo Baba oh bo réseau yehi taw oui Baba Baba D'accord. oh Oui, elle m'a fait qu'elle a dit, elle t'a appelé. Kirali majal jadi koni bimbilaw o bedi ndawran mimi gawo bejol ka jumuwar bedi gawa gerte wo bedi gawa gawri tafula dumen wo bedi gawa mara hey bimmi uri kumba fulado yalle gana ne turido ama wo baba abi baya maja mama hawa allo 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 Baba allo Baba allo bo hay joni no wawi artude ɓayyade allo ɓayyade équilibre Mafulado, yelli gana de turido, ama wo baba abi, baya maja mama hoa. Ndungu simti, daunde nati, ndungu amro, bawi naomi, ndungu laula, laulu noko, na inyaki, hammi beti, bitere tampere aranime, emino dini wurdi pere pere ngar ngar, kumbaro ka edemba, andungulum delaribe, boronga, juroronga, mbofulado, yelli gana ne turido, ama wo baba abi, baya maja mama hawa hawa, mbofulado, yelli gana ne turido, ama wo baba abi, baya maja mama hawa hawa. Ndamdi gerta ndamdi nyebe ndamdi maro awa hande to nyangal bitani kam faro amto mina hawa jolli ho babila de nyaka nde jawnde fulado ne handi weli Mareli bendi, gertele bendi, kawele bendi, yebele bendi awala mudum maliremen, chodaname. Tung wala raga jam galle, tung wala raga jam galle. Mafulado, yelli gana ne turido, ama wo baba abi, baya maja mama hawa hawa. Allô Allô? Allô, oui, ça va? Ça va bien? Lala, Jantu alhamdulillah. jantu walla sabali. Jantu me woni jantu Sabali wonɗo. boja. Ceɗɗo ɓalejo mo ñanta laalo kadi a funnay sawi sabali bojo a funnay. Sabali boja ceddo balejo mo lamta laalo. Ko kañum tigi noon. Giɗo Jama TV. A Ibrahima. Salminima moƴƴalo Adama Sabali. Jamtu wonɗo. Jantu mi woli alhamdulillah. Awa hande koye a watta hakkille moƴƴa ɓay ko baldejo wonɗa ɗo invité. A yihi la. Vraiment min jentiɗo émission. Merci beaucoup. Mi jenti émission ɗo e Dakar ɗo. Vraiment mi wimo félicitation. Merci. Merci. Vraiment mi andi Sinthiou Dia kam ko giɗoɓe amen ko a giɗoɓe Fuladu e daraniɓe leñol kadi. Machallah. Kono vraiment mi wawi mbo rewide décourage. taw mbo nanani ko yimɓeɓe haalta ko quoi. D'accord. Ok, inchallah. puisque hande aduna men o kala falaɗo wadde réussir yimɓe wiyayma a nana e piiji ɗi fof dal. Surtout ko wayno zone fini kadi. tawa affaire no satti seeɗa. Machallah. kono vraiment o hakkilora rek muñal. Puisque ko leñol o darani quoi. D'accord.
voilà daraniɗo noon leñol ko be haɓɓa sentir ha tiiɗa o waɗa Voilà. sentir balɗe gaaɓe sentir Très bien, très bien. sabali ngaɓe kono ok ɓayona min to wonɗo ligne ɗo mi acca woɓɓe kadi natta quoi merci Adama Sabali vraiment merci merci beaucoup Adama Aïssat merci félicitations aussi merci beaucoup Adama Sabali o weltanama tuuti aussi weltanama moƴƴa moƴƴa ɗo mi salminta Malik Alata depuis Espagne kankadi miɗo salminamo moƴƴa mi salmina Balde kankadi miɗo salminamo depuis Espagne mon lami miɗo hiwroma moƴƴa moƴƴa hina seeɗa mi yejjitali kanja tuttola kankadi hilomo ɗo e Dakar kankadi o waɗa suivi émission moƴƴa Diadia aussi Adama Hawa ɗo e alamɓe kankadi miɗo hiwromo moƴƴa moƴƴa hina seeɗa ɓe alamɓe ɓe fof salminama bisimilla maɗa allo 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 oui allo oui salamu aleykum waleykum salam ono jamta ñallu on jantuɓe woni alhamdulillah ono waddu wonde golle o alhamdulillah hino men ɗo jantuɓe woni eyo hono haabi no ɗo abi nanoma ɗo jam tan eyo ko minen woni nene haabi minen nene haabi komi siina nene haabi machallah na jamta woni jantuɓe woni ke jeejo a salminama allo allo hono jamta ñalli toon jam tan min goni ha hono wurde nde ala noon mi beltanima mi beltima e émission he eyi minen ɓuuri weltade ɓay onon noddaran Jama TV welta espoir jeunesse espoir de Sinthiou Dia e weltanima on jaari on du'anima on ya Allah nawru golle ɗe yeeso amin amin sabu hande wayi mina wona ho hanko aduna o fof e jooɗi e yiya on ni machallah yo aw mi salmini Kajjatu Baldena ko Diallo jeeri yo o Diallo jeeri mi weltanimama ya Allah moƴƴi golle ɗe allahuma mini lele yo awa o jarama o beltanama eyi a jarama beltima ɓuy wona seeɗa yo awa merci mama kamɓe kadi ɓe weltanama ɓe Sinthiou Dia ɓe fof ɓe weltanama ha e Vélingara aussi Abi ɗum ɗo ko plaisir ni machallah ayi ɗum tan waɗi signifié déjà famille am mo pi e ɗin ɓawan ɗum hande ko fierté e dow am baba am ɓe noddira ga nena am ɓe noddira ga ɗum tan ko fierté ɓe gokka kam encouragement e dow métier am he ɗon tan ɗum ɓe weltini kam buy wona seeɗa ɗo mi hiwroto Zé depuis Maroc Zé Balde o hoɗum maɗa Zé ko koto am woni o noddiro ɗo joni o woni nene Zé machallah Zé e salminimo allo allo assalamu aleykum waaleykum salam on kirnaman walla kiiri toon jaltal ɓe woni hono en jaltu wonɗo alhamdulillah e émission mono no weli no feewi machallah inde e yettore si ngati tiyataro waɗi fayida no feewi minen ko Moussa Ba gorko mo Gambia jooɗiɗo e nder Dubai ɓe Gambia ɓe fof salminama si wallahi animation mono no weli kadi programme mono no weli no feewi merci jarama si mi salmini sabalingaji koppuɗo joni Adama Sabali Adama Sabali d'accord si kañum waɗi sababu noddugol on ɗo machallah si ngati kala saha neɗɗo laara programme ji moɗon YouTube ha Facebook kala vidéo bo fitaro neɗɗo laara machallah o weltanama yo kono ɓuuri weltanede onon daraniɗe ɗemgal meɗen ngal eyi ngati yo Allah timmin anniyeji ɗi no feewi amin ya rabbi par ce que en calmini koɗo ma galle o ɗon d'accord ok mbo tontimama salminima an kalam yo a jarama no feewi wadde yon woppu on ha yeeso goɗɗo ne natta e ligne ok jarama merci jarama no feewi ha ok merci beaucoup o weltanama moƴƴa gambillaɓe weltanama badi gambilkol alala kamolal balkol ton la fa gambilkol balkol ton la fa
wonɗo kadi ko ligne o allo allo oui salamu aleykum waleykum salam jam ñaade ɗum jaltumi woni inde e yettore tawoni ibrahima boiro Buwaro ça va ça va alhamdulillah holto wonɗaɓe loddirde gommiɗo ko nder Dakar Medina bisimilla maɗa ɓe Medina ɓe fof salminama inchallah min ko joom joom huɓɓi o télé sa mi hawrodirɗo émission haalpular quoi kono mi famani ko hoɗum woni programme o bon ko invité mi jogui artiste comédien artiste comédien eyi joni kay mbiɗa andi mi wawa ɗo kay mbiɗa andi mi salmina on rek merci mbo tontimama mbo e nanama ɗo yo Allah moƴƴin golle ɗe ko yo Allah nabir yeeso amin ya rabbi yo Allah ɓeydan en cellade e sellirede judde goɗɗo battane moon amin yo Allah moƴƴina haajuji few amin Buwaro salmin noon ko ay émission o ɓay ko joni huɓɓi télé sa joni arti ɗo golle ko huɓɓi télé mi hawrodiri merci beaucoup Buwaro a weltanama assalamu aleykum ɓe Medina ɓe fof salminama ha e Fass ila ko Fass iwruɗa ɓe Fass ɓen kadi weltanama ɗo ha université kamɓe fof ɓe salmine étudiant ji ɗi fof no salmine ko étudiant e étudiante kamɓe fof ɓe hiwrama moƴƴa Didier Baye lay luy bu baax ba koko tawe étudiant la fof ci université Cheikh Anta Diop maa ngi koy luy di luy waa Kaolack yépp aussi fattewuma kenn kamɓe fof ɓe salminama hila moƴƴa hila seeɗa ko lo rek abi arten kadi e question ji ɗi seeɗa abi wiɗa ko ɗo dal tellement ko mi welti ko mi anda sahay holɗum mi wolantawa par ce que ko wiɗala welo o fof paralji ma ɗin no waɗima soutenir machallah mbi ko holɗum heɓuɗa hol kadi e mette allo assalamu aleykum waleykum salam baba sista Dia mi salminima mi weltima baba bisimilla maɗa mino lamdosi ko jam tan gonɗon ko jantumi woni alhamdulillah mi salmini kala wa Jama TV fon fray mi accani hay goto debbo yo gorko fof mi salminiɓe merci beaucoup Jama TV kadi fof no salminama ok an sista Dia o mi salminima ya ɓernde orde Allah okkima nde ya Allah ɓeydu ɓernde nde amin ya rabbi mama acciday ha ɓoya juuta ya Allah yawu ɓeyda ya kala ko moƴƴi ko ya Allah waɗan en ɗum enen piiw amin ya rabbi surtout noon an sista Dia wallahi mi duwanimama moƴƴa ya gañoma no horanoma amin ya rabbi mama ɗo mi weldike moƴƴa ko on mbo woni invité o hannde mi salmini kadi Djiby Sabali ndeysan ko o woni giɗo fulɓe Djiby Sabali machallah invité o woni giɗo fulɓe sans frontiére ko low way kay kankala o wakkilali fuladu o wakkilali pulago exactement way ko noon kadi mi salmini association ngaren jaaden maɓɓe firayi mi salminiɓe eyi joni ko hombo woni invité hande on ko artiste walla pour mi salmina mbo ko joueur au théâtre ko artiste comédien Abi o illete Abi Balde Abi Balde eyi mbo e nanama ɗo awa Abi Balde noon ko musidɗam Abi Balde hono hen ala noon jam tan gonɗa jam tan ha min ko Mariétou Balde mbiyetemi a salminama nene min nodda ɗo depuis Paris la France eyi a salminama buy wona seeɗa amin yo Allah yawu ɓeyda ya ko garanɗa ko yo Allah waɗ ɗum barke amin ya kala ko ɓuuri moƴƴude yo Allah waɗan en ɗum amin Allah danda en feero gaño giɗo gaño ɗoni ko ɗum haɓortejo amin ya rabbi mi weltanimama moƴƴa e ɓinguel am ngel kadi sista Dia machallah kono wimi mon rek ko ɓernde or mbo jogui kañ kay mbo ala hay probléme no wala probléme ndeysan o yani komin gandodiri kono yettire Allah eyi min awo mi salminima mi ɗaltaliño min andi woɓɓe hewɓe ɗi noddaga ɓaawo ok jarama musidɗo a waɗi golle yo Allah yonma awa jarama sista Dia la mama
ça va invité no wire surprise ma o dini ara joni mi waɗan bo signe mi yana bo noddu inchallah bebi kadi mi salmini DJ Jackson merci beaucoup mon nana si Allah jaɓi DJ Jackson bilo sabilo moƴƴa et toute la famille Sabali aussi merci beaucoup jarama merci mama jarama merci beaucoup merci mama yalla accude merci bonne émission merci beaucoup jarama merci beaucoup o jarama mama chéri depuis Paris la France allô allô oui ça va bien lala jam tan kay jantu wonɗa jam tan ilde e yettore musidɗo Jibi Balde a salminama bisimilla maɗa e émission meɗen lantodiren pulagu aki a tontama nako jam tan woni jam tan mi woni alhamdulillah ok ko mi woni manager espoir comédie o Jibi a salminama ok an tontama c'est-à-dire vraiment a weltanama afe invitation maɗa he merci beaucoup Jibi min ɗin ɗon dara vraiment hande neɗɗo welti très bien e dow invitation he wiya haaɓi alliance jabunde bon continuation mo anda bon hande ko ɗo woni fi muɗum o puisque hande tout début est difficile hande ɗo puɗɗoroɗa ɗo bon a hawra difficulté ji kewɗi mais a nanguiri ko ɗo woni fi ma en force a waɗa français on e selli mais inchallah kala komo nanguinimo ɓeydu nangol mo anda mbo e nangana ɓaawo puisque hande neɗɗo a fuɗɗima mawɓe ma ɓe nanganima ɓe kaɗanima ɗum bon fot andude ɗum e jogui importance quoi joni wona ɓen mbaɗama accordé on importance wona an a nangani ha tiiɗa ko ñagoromi men kayen ɓe nanga ha tiiɗa ɓe ganda comédie ko hunde joguinde place e dow société meɗen he puisque hande artiste ji meɗen ɗi enen kewi artiste ji fuladu vraiment ɗon tan ko fierté woni mais hande affaire pindingol janggingol e ɗum ko mi sikki ko comédie o ɓurta ɗum ɓurton wadde mieux placé puisque han son si juuri hanko 3 minutes hanko paaleɗa hen haalde ko fi a wawata ɗum hen haalde mais hande si à travers comédie o ane wawi wadde heede 30 minutes ganda scénario ngo 30 minutes ɗon ane wawi hen heñude waajuweji kewɗi vraiment neɗɗo weltima ha mi acca woɓɓe kala mbawa natude ok jarama Djiby Albes a weltanama ko jeune daraniɗo jeunesse espoir kay woni ménageur amen o kankala e dari toon na doole mino salminama boy wona seeɗa merci beaucoup Djiby o weltanama Djiby kankade ko leɗɗo daraniɗo pulago jiɗɗo leñol muɗum machallah par ce que neɗɗo sa yimmano waɗa ko moƴƴi rek ka waɗay mo encouragé pour holno alliance jabbulde pour holno nde ille bon pour affaire jabunde minen ko première amen scénario o hombo yo okki hoore mum inde hombo yo addani hoore mum inde ni tan min mbimi ko jabunde to nden welanimmi mbimi ko jabunde mbiyetemi eyi par ce que parfois yaye famille ji fuladu hara ilde lotto jabunde ila secret walla ko ilde le rek mi wawa mayide min kay ko ni tan ɓangminde par ce que si a lartan enen minen fulɓe ro ni kaari ko jabuyel pendayel yiite surtout ma fula kundaji mais inde jabundin simi waɗani trompé mi sikku ko e seɓɓe ɓuri arade mi assalamu aleykum waaleykum salam ono jam tan gonɗon jam tan ɓe woni walla ille yettore ala noddira hoto noddirami ko leydi Espagne mino wiye DJ Jackson international Fuladu Pakao Balante Kunda applaudissez pour DJ Jackson DJ Jackson surprise o sami wawa taw mi anda sa e holto tolli e an DJ Jackson hande ko yiɗi wadde participer tande émission moɗon ɗo heɓa ko yewtidi e moɗon hayso ko seeɗa yay toɓɓere ran mi faala adadara hoɗum woni toɓɓere hande yewtere moɗon toɓɓere nde pour l'instant ko artiste comédien mi jogui jo théâtre tolto Fuladu o ille Jabulde ɓuura Abi Balde ɓuura andirede Jabulde ko kanko woni invité a o DJ Jackson voilà merci beaucoup artiste o déjà mo salminama mo juurama mo yettama ok mo tontimama kala
kadi enen mbiya yo Allah nawru carriére ɗo yeeso i naɓira pulaguro dow beele enen kadi fulɓe enen mbawi heɓde jamanteji meɗen ɗe artigueji meɗen mbawa uɗirade e leñol ngol saabu hande o weeɓano heɓade e meɗen Allah waɗi kam hande ɗum ɗo fuɗɗi heɓade e meɗen ɗum ɗo tan ko weltare e leñol ngol ɓiɓɓe leñol ngol ɓe fof calminama ƴesima ono ɓe directeur actrice jeji ɓi gondi ɗo ɗi kadi jettama no feewi e kadi an ɗon tigui kadi koɗe beltanaɗo ha yettiɗo weltare wawri wonde yo saabu golle ma jooɗi peewi ɓe holliri yiddema e pulago jarani minen hande wadde participé émission ji maye merci Jackson saabu so neɗɗo holliri laaɓal e nder leñol muɗum tan ɓiɓɓe leñol ngol ɓe maɓe garɗe maɗa sabu ko an holliri ɗum ɗo ɗum ko yidde maɗa addi hande min mbaɗi kanji amen ɗi minen jiɗi wadde suivre e émission ji moɗon 100% hana seeɗa merci minen jetta Allah minen jettama kadi ha con kadi liyoji moɗon ɗi simi keɓiɗi an kara minen kara min mbaɗa hen ko ɓe mbawi ko min mbaɗa partage programme ji amen ɗi piw pour aduna o piw anda homo radio gonɗon ko homo télévision paala hoɗum woni vie moɗon ɗe hande ɗengal Pulaar. Merci DJ Jackson a weltanama artiste o vraiment kankara mo weltanama mboni ñaaga anano mo yecciro ɓawa muɗum nomo jokko golle golle kala neɗɗo ɗe watta mawɓe fu ɓe mbi meccal fuu yara ko joma o fuu yara eyyi ɗon kay haali gonga wala hande kala neɗɗo ko nanguirɗum ɗe teddugal nanguiramɗe needi nanguiramɗe cuusal i nanguiramɗe pellirat anda wuuri mayi leƴƴol ngol welare ligganade kono liggan hoorema i nafoore leñol ngol saabu si janngo e maayi leñol ngol enen saabu enen fulɓe mbayi noon neɗɗo ɗo wuuri ɗo hatterake ko so ala yimɓe mema ndesan kaarel amen kaarel ko ni wano ɗo ko ni wonirno leñol e ndeke mo wurno ko yimɓe ɓe leñol ngol andano mo waɗi joni mo ala leñol ngol ma anda mo saabu ɗum waɗi kala liggantore leñol ngol no wa sacrifié hoore muɗum anda ho ko leñol ngol mo haɓantani ha maaya e leñol ok Jackson a salminama ko leɓɗa ko e tami fulla e fayda a jarama buy wona seeɗa mi weltima mi jaari on e mino ñaganima carriére moƴƴo no Allah naɓirta golle ɗe yesso no feewi vraiment min beltanima no feewi min belti koɓe mbawra gaynude e nder téléphone tan ok ko min ɓuuri on weltade par ce que hande ɗemgal Pulaar si memama tan pi fulɓe ɓe gimmo ko min ɓuuri weltade par ce que depuis fuɗɗa ɗo hombo e noddira gauche à droite ɗum findini honire fulɓe ɓe piɗɗinɗe ɓaawo am wallahi wallahi minen ɓuuri weltare mbiya on tan fulɓe gimme daroɗen kepten suudu meɗen gimme daroɗen suudu baba wala bege ɓe beltanama on juurama radio o pi weltanama télévision jiɗi fren beltanama on jarama Allah jarama ha to yesso merci DJ Jackson mi weltima surprise o weli law moƴƴa hila seeɗa andi ko faala yo Allah lalɗo lawrale ɗum yesso hoylalama hoylala dalla julɗo dalla e feere guiɗo gaño kadi miɗo illi Allah lalɗo fewlu yaafo talta maɗa feƴƴilɗo ɗe balɗe o yafodamo e fureji yafatɗe par ce que aduna ko li ko yahumiɗo ara ko ɗum woni fi aduna haray a torama yafuye moƴƴa hila seeɗa mi weltima moƴƴa Jackson mi weltima yalla accu jikke hakkude meɗen yalla ɓeydo jikki hakkudeji meɗen artiste o kadi mo weltanama minen ñaguimo carriére moƴƴo o yejirani minen kadi ɓe wara yeju le 5 mi heɓi aran toon Espagne si Allah jaɓe no 5 onon piiɗe fadama kala dendagal ko wawi wonde nder Sénégal ko wawi wonde Guinée Bissau Gambie to e fadano 5 le on ñalɗo 5 yombara weɓara on ña waɗa sollu garu machallah inchallah minen paadi on lo 5 inchallah tawi yettima ron le 5 novembre tawi yettima Espagne so Allah jaɓe mi arorema aéroport ala probléme gaccana kam place moƴƴo andanta hara mi ko koto micro to mi wonta par ce que mi heewi haala place ma o nandata place to ko nanga merci beaucoup professionnel place merci DJ Jackson o weltanama moƴƴa hila seeɗa on beltanama har yesso ko lawol inchallah
o weltanama moƴƴa kanko wollo DJ Jackson o loddiren depuis Espagne kanko wollo surprise am o parce que mama mi weltima moƴƴa mama Mariatou madame Sabali mi weltima surprise o machallah ko li rek yalla ɓeydu jaam hakkude meɗen jabulde pour jabulde o bon comme no mbimami nante heɗin ko premier amin scénario o hombo yo mirani inde hoore mum inde joni mbi min ko jabunde mbiyete hombo oɗa yaha hoore mawɗo ɗaɗi oɗa yaha hoore moƴƴa feere oɗa yaha hoore to happiness joni noon si Allah tan si mi waɗani trompé inde jabunde ɗum ko e seɓɓe ɓuuri ɓarade par ce que minen fulakundaɓe toujours ko jaboyel ɓe kalta joni ndin o andi ful e seɓɓe anda ɓe nana kam ɗo ka en wattu yo wattu ka en ko belna teddingol hunde ndin o ɗin toon bon balli ko alaya moyle ay mufo seɓɓe nana kam ɗon loɓe nanama moƴƴa alaya moyle ay mufo zar ofkilma sake o nanima moƴƴa artiste kolda o ofkilma sake ya moyle ay mufo ako altel balli ko dil ako allaftan dilla muskema madame Sonko be kontonɗa famfa kollo rek kanko woni abi ɓuura andirede jabulde allo bon la wawi artude hay joni e ligne o waɗa 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa wadde participer e l' émission jokkodire enɗa ole e diha bayyade e clip arte jabulde waɗa reposé seeɗa fotinoɗa seeɗa yeyade e clip arte madame Sonko be koltolla fafa modi ame Oumar Sonko be koltolla Ali Dimba kankane min o salminamo moƴƴa boba o min o salminamo ɗon e talaf e Sonko kunda foof salminama hila oma o mi yejjitali Ousmane Mane kankane hilomo ɗon e Dakar lo jooɗi min salminamo moƴƴa kankane ko haritan ko fo an kanko Ousmane Mane mi salmina Leila Mariam Bobo e Aissatou Bobo aussi e Bilta Diallo depuis Vélingara kankane miɗo hiwromo moƴƴa mama Siyaka Koli kankane o hiwrama Siyaka Koli a salminama moƴƴa nene ma salminama allo oui assalamu aleykum Kadiatou Diallo mi salminima waaleykum salam a salminama inde e yettore ko musidɗo ma o Sekou Oumar Balde gam Maroc Maroc Sekou Oumar depuis Maroc mi salmini on mi salmini miñiramo Habi moy nanama tontimama mi lamdo ko jantan gonɗo mi weltima Kadiatou mi weltanima o moƴƴa mi ɓuurima weltade Sekou Oumar vraiment c'est bon quoi parce que ça ko mami jippo mi nodda on quoi neɗɗo nangi seeɗa mbi mi fammi ɓanga hayɗo 5 minutes tan mi waɗa on appelé quoi merci Sekou Oumar a weltanama pour ko waɗɗa kon kala on weltanama émission he onon duwane moƴƴa awa yallah jabin duwaji ɗi voilà mi nani feeranmo kala ɗo e ɗumanina mo noddiɗo mi salminimo moƴƴa merci mi salmini Espoir Comédie kamɓe fof mi salminiɓe fof awa ɓe nanat onon beltane moƴƴa noon ok Sekou Oumar ok on jarama a jarama Sekou Oumar depuis Maroc kanka do weltanama moƴƴa Baye Louis Sawa Séri bi il jewmire safu fanfa Rita il jewmire safu fanfa depuis Maroc kankadi mi salminimo parce que min ko ni rek mi wolay happini gennaaji mi wolay Jola mi wolay Socé parce que andi rek ko Fuladu Pakaw Balanto Kolda ko ɗum waɗi on tigui ma wakkilo lala tous les langues hay si wawan lalde tous les langues mais la majeure partie langue ji ɗiɗi hodduɗa ɗi ettoɗa wawaɗi kadi seeɗa ko ɗum waɗi ɓayyade e clip arte
ko bisi wawi kono ko bolem ne monde la posoro salamale ma boy nawlam yoro nyimma kali sen boy molo jaja e mi salminani tana labbo ko hari yo mo gorba wa boro koy gorba wa boro mo jabange jebe ko mama lori do ko mama lori do ko mama lori do ko mama lori do ma de sare mani be kani jemba ura nene ma ullo chewdo mo e ka sewnani jammiri sapani do ramaniya emin to korro yammigol godado maru kay nyulo nyambe sira usamari jabu ko mo jangi kam sodore lappo kebe molon kaji majala sodore tinduno mi fari jago fari fari jago fari a fari seto fari si kelle keni jaya tanki hore naja boy tanki hore naja teppe kala gane jadi be fulbe do ko pular hane he kebe na jabu buidu no do lebu o so sanje woro mi wujani mi tawu oy saba ninga dimo mo muino no do lebu min goda no mi ay jankan ne ma jay eni gara wala no ro jankan ne ma jay ma yara wala no ko mama no mi be sare jalo be an fala ko kebe wi bi dilem na ma bi no be no ma ay salama le ma andado hamala tulay la ko kebe kuma minya foti mo minyi haka soma jamiri kebe na de jada jodida boy kitu no mi gonto ndaka me majai boy notu no mi ay ko temba sabali soy na tenjol to kene wona welde gire nena tindu no ko jollo hollima ya dibe ambe boy sama ila dam kundoru bande wa ilen baloni jambo jawo pullo julta wino kam Allô? Allô, oui, Ça va? ça va bien? Lala, Jam tan kay? jantu walla? Yettude Allah. Awa, bismillah ba inde yettore. Ko koyo from Espoir Comedy alias Mawɗo Dadi ko. Ok. Ala loddira be hoto. Mi salmini onon fof. Be salmintike ma moƴƴa hilase. Min wi mi keɗima mi émission o minen lindo minen ndaara ko yettude Allah. Ok, a salminama. Minen duwa noon boteeri noon wona seeɗa. Par ce que hannde heɓde ɗum ɗo ni weeɓani dal. Wayno ko fierté dow Espoir Comedy woni quoi. to Allah yaw ɓeydu ligguide continue jaara yeeso ko amin amin so ko mbiyatmi ko rek fulɗo jire huutara hoore ko si a huuli wiyeede tan a wawata juude affaire comédie da ɓena hunde fof ko ma jogoɗa hen ambition e courage e amour si ɗin tati a wawi ɗi jogaden a wawa waɗe réalisé ko heewi puisque enen souvent enen fulɓe ko ɗon boniraɗen wiye pullo watta ɗum cimoy to en taw e bonama mais nak alhamdulillah puisque fulɓe hannde ɗo gonɗo ɓe joguima jangguɓe ɓe joguima anduɓe ɓe joguima alɗuɓe ɓe joguima haaloɓe leñol noon si ɓantoroni hen ko ma jogo ɓen yettude Allah Allah waɗanen jaam ɗokkan juuɗe battane moƴƴe kadi ha an kala salminama no feewi comme ko minen ga Allah ki laaɓano feewi min toɓa kolle accel ma hilo fulandu kala taw neɗɗo wawata wonde ɗo noddani taw ko ma noddan salmotire dal d'accord mine salmina wa Brown Comedy partenaire ji amen mine salmina way no feewi kamɓe fof taw beltanama no jaɓude wow a weltanama a duwanama mi ɓurima weltade sista di ha ko o woni genda ammo e nder théâtre he o yire mawɗo ɗaɗi kay noddi ɗo déjà mi salmini ɗum doole kankala mine weltanimo wallahi weltanama buy wallahi waaw mi ɓuri weltade
ok jarama acca goɗɗo kala nanta pisko hunde mawɓe fulɓe mbi ko wona mooni woni garɗo kala nokkira sengo enen mbi ko dula goto nde woni okka goɗɗo kala rewa hen ok jarama a weltanama ok jarama ok o weltanama gendama o kayire gendam kayire mawɗo ɗaɗi mawɗo ayibo noddi mi weltanima o buy wona seeɗa d'accord o weltanama moƴƴa hila seeɗa hay joni may yaade e clip o koto wuuri holto hekkirɗa fulɓe ɓeero pasanema jaye fulɓe mbaɗe wawi waɗa adi mbaɗe wawi waɗa yonta jarere jammiri fulɓe mi salminani tana labbo ko haari yongo fina dawro wuro jammiri keɓenaje mo jaɓangeje tune pullo wuro amin dembanune am sabali bo janto jaɗa joɗiɗa cenda giɗo e gaño ɓay giɗo e ndungu koni tomma ilamma kono gaño e allo assalamu aleykum waaleykum salam no mbaɗɗon jaltu lala to jam tan ko jam tan ñalli toon jaltu alhamdulillahi inde yettore barikalla min ko Samba Balde depuis Wakam Samba Balde depuis Wakam bisimilla ma Balde depuis Wakam eyyi ala min noon komi pullo Fouta ko guiɗowol kamen kono ɓayde ɗum ɗo nde wonno ɗum ɗo ko fulɓe koko renda ko enen fof hawti ɗum ɗo min kene min noddume weltano min jarna o awa jarama eyyi hara invitaɗo ɗon on hara mi salminimo min weltani ko min jarnimo yo Allah waɗan ɗo nawɓe yeeso programme on waɗa barke muɗum allahumma amin ara yo Allah ɓantu pulago ɓuuri ni kadi minen weltani on foto wona seeɗa ya rabbi amin amin eyyi merci on jarama awa weltanama Samba Balde kankadi lo noddira en ɗo e Wakam laaɓe fof salminama kala ko jooɗi Wakam ɗo ha cité avion kamɓe fof ɓe salminama moƴƴa hila seeɗa en salmina e wolirɓe Almadi aussi kamɓe kadi ɓe weltana e yoftogor kamɓe kadi miɗo hiwroɓe moƴƴa surtout ma famille Sekka famille Sek maylen di luy bu baax a baax sama mag ji Yacine Fall maa ngi koy luy di luy sama bébé yi yëpp fattewuma kenn ku mel ni doomu wuri bi mari Seck maa ngi koy luy bu baax di luy sa tonton wuri Diallo maa ngi koy luy di luy cuul aussi cuul kankadi miɗo hiwromo moƴƴa hila seeɗa malgré ko lanta pular o lilan dika li ngay def leex la may lay remercier bu baax a baax di luy ñëpp di fattewuma aussi sama mag ji Maguette Thiam maa ngi koy luy allo assalamu aleykum waaleykum salam on beltanama mbiɗa ɓuuri wona oɗon celli mawɗum amin jeeɓa on no feewi waaw merci beaucoup mi salmini mone kala mon inde mon yettode mon awa an kala a salminama eyi ko minen noon komin fulɓe haal Sindio Fouta Sénégal eyyi kono fulɓe fof ko gotum pullo fof ko gotum vraiment mi weltima hen no feewi eyyo inde no mbaɗɗon ni ko mbiyami ko jokke golle tan no feewi merci beaucoup inde de ko Abdoulaye Coulibaly eyyi kono noddami to Ngor aha merci gorullaɓe fof salminama vraiment mi weltima no feewi mbiɗa ɓuuri weltade jarama no feewi chaque fois mbeɗa daara émission moon quoi merci beaucoup c'est ça mi yiɗan noddude mais on paama nde heewi natoɓe ko ɗum tawi ko ɗon way kay Abdoulaye Coulibaly aha Coulibaly wallahi billahi a weltanama beltinima onon ɗiɗo jooɗiɓe ɗon ɓe fof merci a tontama musidɗo an wonde heeɗiɓe fof on jarama merci merci beaucoup merci Abdoulaye Coulibaly depuis Ngor kankadi o salminama moƴƴa hila seeɗa émission ko li pullo fof ko gotum hila o ma o sa woni rek pullo lalgue anden koye gotum koye leele goto baba goto hay goto wawata e seldude ɗiɗi kono wakkiloɗen acce illugol oɗo ko guileye oɗo ko Fuladu oɗo ko Fuladu oɗo ko Matam oɗa ko Podor pullo fof ko gotum wona leele goto wona baba goto clip o silo wawi koltilde hay joni Fuladu kelle okay show me nana kelle Pandemi Joe, kelle munda. Agone Fuladu, kelle munda. Achida kubu do imbedingama. Mimi achida kubu do imbedingama. Achida kubu do
papa mi holla be mi fo mi no wada ha simi nani be di mbada hat ko mi ko yala min mbawdi ndi ko burtu wela yo wada bande mi je number 1 ko mi poli fara fulo keso e technique album tout sal ko big deal misi di lamdi hakil ko tempo welta le nyambi mi ngama jibe bandi yeah welta le nyambi mi ngama yeah jibe mi jobi yeah atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama follow me amna mo bebe hip hop gi asuka di hella lara mawdo odi ama mawdo odi wicca juude di bugo di wadana jayzi bobo jira bumba cheme dali de ngam rana Beyonce jarama king abim gol wona piol Tupac piol Jason woni no wona nyembi aw mi fianam ngala piol law ta bawdi din kala aw mi fianam ngala piol law nyaye di tadi kala aw mi fianam ngala piol law ha fula du yejo aw mi fianam ngala piol law atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama atira kubu do yimbe ni ngama mimi atira kubu do yimbe ni ngama kubu do yimbe gaba kanko di balli mijo avenir fuladu danga mama aussi salminama moƴƴa hila seeɗa kanko woni danga mama kankala o salminama bande mijo e danga mama ay kamɓe woni avenir fuladu n'est-ce pas kay goni avenir fuladu ko lo way kay awa ɓe weltanama ɓe beligaraɓe miɗo salminaɓe moƴƴa hila seeɗa mi yejjitali ɓe talaf ɓe baguère ɓe bagui joto merji an ɗe joɗiɓe ko kare fullo yeeya balala miɗo hiwroɓe moƴƴa hila seeɗa ɗon e talaf wallo Aissatou commandant miɗo hiwromo mi hiwro lelan lele galle mi hiwro kadi Diena Bandiaye kankadi ko lela miɗo hiwromo moƴƴa hila seeɗa kala joɗiɗo ɗo ko kare ful allo ça va ça va no way jantuɓi wole o giɗo bandi mijo wonɗo de bisimilla maɗa ko Aliou Sow bisimilla ma ala way kay jam to woni jantuɓi woli Aliou Sow machallah affaire o émission weli miɗen ɗo jentede émission miɗen dara émission weli tela par ce que bandi mijo yawti amom tuma nodduɗa yo haare ko bandi mijo tuma mi noddi yo waɗanalam bandi mijo ko non way mais bandi mijo yawti silo jantuɓa non mi haɗi miɗo daara komi faadi ha o gayni ko balli ko non way bisimilla maɗa homo yiɗɗa weltanade émission e kay jam to wonto jantuɓi wole no préparation julde nde alhamdulillah par ce que Allah wewnu ko ɓe andi hande ɓe accataɗo hay fus ɓe ɓe accataɗo hay fus ɗo sakosiyel ngel mi barangel wata ɓe laɓorguel ballegaɓe bujjana mi salmini invité on kadi mbo tontimama kankala ɓoy nanama on waga naga e jam to wonɗa ha jam tan gommi
miɗen mo waɗa sifene miɗen mo waɗa encouragé quoi golle nangaɗen ay golle yombani ko wakkilade rek e muñal so aɗa waɗa hunde ala ko woni a haaletake ɗon kay e selli ɗum noon ko a yejita ko haalte ɓaawo ko jokka ko jokkuɗa ko ɗon e selli minen kay mo miɗen duwo tigi ɗum noon miɗen mo ñagana jamme kisal quoi amin amin mi yaɗo ha Espagne Barcelone mi salmina toon dendirawo am DJ Q DJ kanko ne ko toon woni liggade radio d'accord ok mi salmini nacca goɗɗo kadi natta merci Aliou Sow jarama weltanama weltanama Aliou Sow kankadi ko ɗo woni loddirde ɓe wakkamɓe saɗi mon ko tooli wallahi mi ala joddi mon ɗon wakkam on salmina moƴƴa mi yejjitali ma cousine aussi hilomo jooɗi ɗo e Medina Lawratou Ba kanko wattatalam basin o waɗalalan kadi leppi kanko woni Lawratou Ba mi ala joddi maɗa Lawratou yo Allah wurlu sukaɓe waɗa barke accidama e modima ha ɓooya juuta modiyam mi yejjitali mo debbo ɗuɗo kite mi yejjitali séria Alaji Mamad Diang kankadi miɗo hiwromo moƴƴa Alseli Alsala kamɓe kadi miɗo salminaɓe mi yejjitali kanko woni Loslo Boss kankadi ko séria e Boubacar Ba kankadi ko séria ɓeɗo fof ko ɓiɓɓe kawa miɗo hiwroɓe moƴƴa hila seeɗa mi yejjitali Mon Lamour Abdoul Majid kankadi miɗo hiwromo moƴƴa e Abdoul Malik kankadi miɗo salminaɓe jooɗi ɗo e Kolda e séri Diamour kanko woni Saydou kankadi miɗo hiwro par ce que kanko mi hokkimo goɗɗo a pari séri Diamour mi suwitama Adama Diang ko ɗum waɗi miɗo hiwro Adama Diang depuis Kolda toute la famille Ba e Diallo e Bari allo oui salamu aleykum wa Jama TV salam on calminama o toltama bisimilla maɗa ko Abdoulaye depuis Sinthiou Diaye Abdoulaye depuis Sinthiou Diaye hande émission ko Sinthiou Diaye hande ko Sinthiou Diaye ɓe godi kay woni chat amen ɗo miñira ammo woni kay woni chat nene ammo machallah a salminama Abdoulaye wa vraiment neɗɗo weltima fi invitation jabindu on merci beaucoup si ɗum ko fierté men woni enen fulɓe ɓe allo oui ane heɗa ok vraiment ɗum ko ɗum e weltini yimɓe ɓe sabu hande ayi pular kalɗo halte an ɗum kala pulluɗo woni an tawa ɗum e weltinimo e joganimo émotion dal machallah pulagu no weli pulagu no weli quoi en tout cas neɗɗo weltanimo moƴƴa neɗɗo ala moƴƴi ɗi waymo ɗo haalde quoi ok min ɓuuri on weltade onon noddoɓe ɓe on kolliri yo famille o piwɗin e derrière am ɗo wa vraiment neɗɗo weltima a calminama ok merci beaucoup ɓe Sinthiou Diaye ɓe e noddaran oɗo ko miñirawo am kay woni chat nene am mo kayte Abdoulaye Balde balla Abdoulaye Balde o weltanama toon to Sinthiou Diaye mi salmina wolirɓe Jalamalari ko famille am Barikunda wonɓe Jalamalari ɓe fof mi salminiɓe hila oma o spécial Mariam Ba Diadia kanko woni Diadia Diadia Farmata Bilta aussi Farmata Bilta Ba ɗo e Kolda kamɓe kadi miɗo salminaɓe moƴƴa hila seeɗa mi yejjitali Diadia Saybatou kankadi miɗo hiwromo elillaldi ha mi daara émission ma tout le temps mi welti par ce que cukalu so leƴike ma o heewa neleji o heewa diadiaji n'est-ce pas ko ɗum waɗi awo mi salmini kottiraɓe am ɓe fof allo no wawi artude hay joni e 78 116 82 38 mi hiwro miñan an Lele Galle Ba to e Medina Goulas ɓe Medina Goulas ɓe fof ɓe weltanama e Medina Houda aussi kamɓe kadi ɓe weltanama moƴƴa hila seeɗa Diadia am Yama Jimbo Yama Adjila Moto kankala mi weltanike mo moƴƴa hila seeɗa ko lo rek Abi hal si yimɓeɓe no faala o wallude ko holno ɓe watta bon minen kay pour affaire wallede amen nde komin mbawra wadde appuyer pour yimɓe ɓe balla minen par ce que minen moyen ji amen ɗi ko association amen o propre amen moyen ji ɗi ɓe mbaɗirtani théâtre si Allah depuis min puɗɗi théâtre han ko
portable ji amen ɗi ɓe mbaɗi tani filmé. Ah bon? Portable ji amen ɗi min pilmirtani minen mbaɗa ɗi pi clip ji ɗi ɓe mbaɗɗori ko téléphone ji amen ɗi min pilmirta ɗi joni kala mbaɗowo minen appuyé minen ñaagui umen ɓe mballa minen caméra min pour ko min pilmiri min tourniri clip ji amen ɗi ha ɗi jahara yeeso ta kala ndaɗo men e welti parce que depuis min puɗɗi ko téléphone ji amen ɗira min pilmirtani. Ah bon? Avec des jolies images là ko téléphone ji filmirto téléphone ji rak min filmirta amen. Ah machallah. Jogo ɗum ñagoromi dental kala keɗiɗo kala tamɗo moyen ji mbawa wallude minen machine minen ñaagui machine pilmirowo. D'accord on lali ko abi illi ko o illi ɓe ñaagui wallitoɗon ɓe moƴƴa ko sengo basil pour ɓe heɓa no ɓe wawira golle maɓɓe ɗe prix ɗulloni projet ji maɓɓe ɗin no wawa wadde évoluer ɓuuri no yaari yesso mais ɓurani kadi par ce que filmage caméra et filmage téléphone no mari différence seeɗa eyi kolli awo wakkilo ɗo wallo ɓe kala wonɗo darde émission laltodire pulago wallitoɗo ɓe sukaɓe no ɓe yaara yesso e sengo culture ɓeɗe o par ce que walo laale goɗɗo illima ɗo ko pour holɗu o juwali pour rewɓe tiggaɓe ɓe mais a yii par ce que ko seeɗa seeɗa wonɗo yarde ko c'est petit à petit ko ɗum waɗi yo wawata immade rek waɗo immoɗo vip aro dula il faut ko yaro doy par ce que moyen ji ɗi woni yahani normal donc on lali onon kadi téléspectateur ɓe wonɓe darde ɓe bisimilla wonɗo ko ligne o allô? Allô, oui. Ça va? Ça va bien? Lala? Alhamdulillah. Lala to? Awa. Ille yettore? Ko Sabali noddirta on ɗo Almadi. Adama Sabali. Voilà, ɓe wi ara bonani aranaka kaso. Billahi wallahi. Voilà, ko invité ma o tum mi yitno ɗon jonnude question goto quoi. D'accord. Ok, bon ko Facebook noon mi larta ko téléphone mi larta wona télé quoi. Voilà, mi yiɗi mbo lamdade. Kamɓe hande si tawi goɗɗo yiɗi jokkodirde e maɓɓe ko hono watta ha jokkodira e maɓɓe en plus kalan ɓay ko télé mbo woni il est possible ko aduna o piiɗi laara mbo voilà hono mbo wawata okkirde numéro makko tawa hande jiɗɗo jokkodirde maɓɓe zoɓe théâtre ɓe yo ko ɓe heɓa directement voilà ko ɗum Sabali yinno lamdade voilà puisque hande bon neɗɗo kala ko mbatta ko ɓe ballodireɗa hay si min ɗon mi wallani mbo an wawi goɗɗo taw yiɗi ɓe wallude kono ɗi hori andu horo rewara ha wallodira e maɓɓe voilà ko ɗum jinnomi addude lamdal quoi bon voilà makko on kalan komo jogui hen réponse tawa on san men jokkodiri toujours inchallah merci jarama merci Adama Sabali a nani question makko n'est-ce pas mi nani question mum on lali question makko n'est-ce pas kanko woni Adama Sabali après holu waɗamo ɗo ɓeydande bon ko mbawmimo hen ɓeydande mino wawi mbo okkude par ce que kala paalaɗo nattude e nder amen ko numéro ménagère amen o Djiby Albes mbawmi mbo okkude mbo famodira e on mbo jokkodira e on ha ko mbo faala minen wallude ko mbo walla minen en hen ko soit théâtre walla basi walla goɗɗum godal kala ko wawta yaade ko ɗum mbo wawra ɗum haalande d'accord ménagère amen o numéro mum ɗo mi wara mbo okkude eyi joni numéro ménagère mon ko hono numéro ménagère o noon tawantingo mami lartamode ɓe hunjaki mbo joni wonɗo ko ligne no wawi hewtude allo salamu aleykum waaleykum salam jarama Lala jam tan kay Lala to jam to awa ille yettore jam to woni tan ala jantu bisimilla ma ille yettore ni ko Elhadj Ba wiyetemi Elhadj Ba Balde ok bisimilla ma Balde ala loddira hoto Dakar Wakam Dakar ɗo e Wakam bisimilla maɗa jam tan woni ana gollida jantuɓe woni alhamdulillah non min tawo terlo ko ino ko mi anda ko terlo ko ɗum andi quoi holno e laltera mi nanani ba moƴƴa bon ko artiste invitaɗo artiste comédien jo théâtre kanko invita hande ko plateau laltodire pulago eyyi joni question hombo mbarɗa ko wolandamo
par rapport e ko jouata ko watta ko e golle makko ɗe. Ok, yo Allah nawru yetto golle makko ɗe. Amin ya rabbi. Amin mi nanoma. Merci beaucoup o weltanama moƴƴa balɗe balla hande nak musidɓe maɗa ɓe musidɓe am ɓe calminama mi weltima puy o weltanama moƴƴa hina seeɗa Abi après numéro Djiby o ok après mi laranmo si ɓuri ni mi laranmo après mi wawa ɗum lansude parafalaɗo minen ko ɗum ɗole ko sous base de l'écran pour o wawa yawtude numéro Djiby o inchallah ɓay yaade e clip arte neɗɗo go woɗi go kayode bambaɗo Black Rita. Samadori bambado, Djiby babu bambado, Djiby happy bambado, Djiby boy bambado, come bindo bambado, come kata bambado, Chelsea no fel bambabe. Modi wako dumumdu bambado yoto halne tarika mada bambado yoto halna magila rokoda bambado yoto halna maharo kata bambado yoto halna mahantongi uda bambaɗo pullo fof ko bambaɗo pullo kay pi ko bambaɗo kono wayi kankadi o weltanama moƴƴa hela seeɗa Abi mi yiɗima lallade kadi est ce que so ɓe jollima rôle waɗɗo visa ɗa est ce que a waɗaymo accepté jougol bon mi waɗa ɗum accepté jougol par ce que simi natti e nder théâtre o han ko personnage goɗɗo gonam min ko rôle mo gokkami pommi joude joammi ko personnage goɗɗo gommiro nder théâtre to joni noon kala n'importe quel rôle gokkami e nder théâtre amen o
mi waɗa ɗum accepté mi joua ɗum par ce que wona min jabunde min haabi wonɗo ko jabundin won toon personnage goɗɗo gonmi e nder théâtre he joni noon ɗum hatta kan ɗum wadde par ce que ko mission joua minin mami waɗa ɗum accomplir. D'accord, ko mission o watta ko mbawa waɗa mo accomplir joni nder ɗum kadi est ce que a meeɗi heɓde hen ko mettima par ce que a yiyani woɓɓe ɓe jolle rôle hara rôle o ɓe wullay hen walla goɗɗo haalaɓe ko mettili rek ɓe heɓa mettel est ce que an ɗum heeɓima? Non, min depuis mi fuɗɗi théâtre ɗum heɓani kam comme no mbimami ɗo jojona mbaɗmami ɗo répondre ni par ce que ron ko neɗɗo goɗɗo gonmi kala kañ kalowo kam ɗen on parole o kankalan ko neɗɗo goɗɗo won toon mo anda kam mi andamo joni hay si mbo haali kam ɗon goɗɗum ɗum waɗara kam touché par ce que min andi ko e nder théâtre scénario men goni. Ok, merci beaucoup. A weltanama Abi ko holɗum waylitortoɗa fasiji moɗon ɗi e téléspectateur ɓe par ce que temps o gasi holɗum waylitortoɗa e maɓɓe holɗum accirtaɓe? Bon téléspectateur mine wawi ɓe yiide mi weltanima on Buy wona seeɗa surtout man an Diha e koto ma Amadou Wuri mine salmina on Buy onon mbaɗi ouvert non darani yimɓe ɗo Wakam mine salmina on Buy par ce que grâce à an hande addi kam ɗo Jama TV ayi ti voix joni noon mine welti e ménageur amen o daraniɗo minen to Sinthiou Dia e Djiby Albes e wa Brown Comédie mi salmini umen no doole par ce que wa Brown Comédie e Espoir Comédie ka en nangodiri machallah ka en kala ko groupe mu en dana mais minen mbadda affaire théâtre ji tene noon ko ka en guiɗi minen fuɗɗude affaire théâtre minen beltan umen no doole par ce que yiyayo mawɓe fulɓe mbiyo guiɗinoma niɓɓudu ɓuurima andu horo dammugal ngal heedi joni noon mine salmina omen Bamol Brésil e Armstrong e ka en piiw groupe mumen o mi salmini piiw staff amen on daraniɓe amen ɓe piiw mina salmina omen mi weltima. A weltima joni numéro o yawtimo numéro mani ménageur amen o kala paalaɗo minen walloyde ko 78 369 77 06 78 369 77 06. Merci Abi o weltanama moƴƴa hila seeɗa ko mi e Abi wolluno hande ɗo e émission meɗen lantodiren Pulago par ce que ɗo alli ko weeli yolata ko weeli luttata e Allah ko weeli ko luttu duwodira ko ɗum woni aduna haray lawluɓe ɓe yo Allah lalɗo likkimɓe fatiɓe yo Allah lalɗo fewle e yaafoɓe yafudaɓe e fureji yafaɗe waresi kamɓe kadi ɓe weltanama moƴƴa hila seeɗa golle maɓɓe rewi e laawol min ko jona go rek wola mais ko kamɓe liggoto fof beauté o ko kamɓe liggotowo weltano Diadia Hadi Balde kankadi miɗo salminamo moƴƴa madame Balde kankadi miɗo weltanomo grand sœur o kanko illete Maguette Thiam mankoye luy bu baax a baax te dama préféré def simple dal baña def maquillage parce que tout le temps kanko waɗantala maquillage kanko woni Maguette mankoye luy di luy famille am bi lépp di ko ñaanal jàmm ak gudd fan weltanike jama wonnoɓe darde ɓe fof ila oma o laatuɗo waɗɗo participé ko l'émission e mo wawani wadde participé fof weltanama par ce que doyɗe émission o ko kamɓe walla Boubacar kankadi o weltanama moƴƴat ɗon e Italie Adama Sabali kankadi o weltanama moƴƴa Aliou Sow kankadi o weltanama e kala noddirɗo Wakam ɗo kamɓe kadi ɓe weltanama moƴƴa hila seeɗa haray Diha illiɓe ko gotum ko nder ɓerde Lela am Mariatou kankadi weltani komo e Didier Jackson kankadi miɗo salminamo moƴƴa to e Espagne laatuɗo e mo laatali fof mi weltanike mo moƴƴa hila seeɗa bon weekend e ala prochaine inchallah parce que mi yahalli tabaski. Merci a weltanama sister Dia. Merci beaucoup, bye. Okay.